ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to commune mo Gamaje babaɓe sere kunda ngabul laɓe ko on waktu yoni ha to sewnde ene jeeya e gardidi kabruji men leydi Sénégal sarɗiyankoɓe ɓe Sénégal lulima hande to sursarɗeji ndo leydi Sénégal ngam waylude yoga e bureau ji taweteɗi toon to leydi Mauritanie kippodiral hakkude fettiyankoɓe leydi Mauritanie kamɓe ɓe Sénégal haytinama jeeyi sababu ko tawede won e fettiyankoɓe leydi Mauritanie enen jogui oɗo hen mborosa to leydi Mali koninkoɓe leydi Mali mbasi kene wona koninkoɓe sappo e ɗiɗo e nokku biteɗo Sokora ne tawe e nder falde Bankasa taw ko jango pittola to leydi Guinée Conakry yidde Alpha Condé oɗo saha ko waylude bowallaɗi diwoje ngala gabsiya 150 million ko préji euro woni ko miji wadde hen kabruji mena ma en jaaha toon to Côte d'Ivoire Burkina Faso nonne kadi Gabon ha to Cameroun ma en jaaha ha toon to Loni joɗorde fedde gotago windere musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون matake duttugola duwawa kumba sawo ko nene muma duttiɗo Ali Demba Diop ɓurandrede Ali Fati ko bamuma duttiɗo Yaya Diop ko mawnuma duttiɗo Abdoula Diop ko miñuma duttiɗo takko Demba Kana ko gorgol muma duttiɗo Alhassana Baydi Diop to Libreville Gabo ko miñuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe dutta duwaw dendangala nere Waalo nere Jeeri Kaolack Dakar Dabie e dendangala bandiraɓe duwinoɓe kala ha e ɓoggi karalle kala aɓe dutta duwaw dendangala bandiraɓe kala caggala jaltugola aduna ɓiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue biyetenoɗo Ousmane Demba Diop ɓurnoɗo andirede Ousmane Al Husseinu jaltunoɗo aduna ñande jeenayyi nduɗo hen lewru toon to Kaolack weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardagola ceerno Habous Diallo e nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen ɓattake o ko goto e miñiraɓe makko biteɗo Alhassana Baydi Diop taweteɗo to Libreville Gabo dine tinte kala tinɓe yo tintinɓe tinano e gaddugol ceerno Makki Mountaga Tall e ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo juma Cheikh Omarul Foutiyou Tall mo Dakar eɓe jogui beelama mo ala to haaɗi habrude dendagal bandiraɓe julɓe ha tengti Fuutankoɓe wonde ɓe udditi école aji ɗiɗi garɗuɗi jaaduɗe e jamanu ɗi hinde Darou Moderne de l'excellence Bounnouro Cheikh Oumar Tall. Darou Moderne de l'excellence Bounnouro ko école aji garɗuɗi jaaduɗe e jamanu ko école aji ɗi hinde bilenga woni ɗi arabe français fo janggate hen fandare école aji ɗi noon ko nder duuɓi tati dendagal janggoɓe hen rewɓe e worɓe tawa jomum reeni qur'ana hano hannirta ni école aji ɗi ko jabboto ko sukaɓe yaroɓe duuɓi tati duuɓi joyyi ha duuɓi sappo e ɗiɗi ko école aji jaaduɗi internat woni ñamde sukaɓe kotti mumen e yardi men fof ko toon tawata ɗumen Darou Moderne Bounnouro de l'excellence ko école aji kadi gollotoɗi e leyɗele mawɗe ko wayno leydi turque holto sukaɓe keɓata kadi mbatta jangguinede en anglais et informatique Darou Moderne Bounnouro ko école aji jaaduɗi e jamanu jaaduɗi e sunan Allah sallallahu alaihi wasallam saabu école aji sukaɓe rewɓe ɓe ko banggue école aji sukaɓe worɓe kadi ko banggue
so tawi ko Darou Madiana Bounnouro sukaɓe rewɓe ene tawe to villa 1778 Liberté 3 Dakar. So tawi ko Darou Bounnouro de l'excellence sukaɓe worɓe on tawete ko cité Sonatel 1 numéro 18 Ouest Foire. Kala jiɗɗo noon ko ɓuri ɗo labde ko ɓuri labtude mbatta ko 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla kadi aɗa wawi wadde 77 912 27 15 ma heɓɗo ko ɓuri labde. Darou Madiana Bounnouro mbaddena dando faade mabɓe. mi dani bela mi hillana bela mi jokkay bela. Docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde oɗo saaha mo gondena. Docteur Djiby Sow ganduɗo yoga e ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli ko wayno fibron, kyste, hernie, hémorroïde kono ne kadi ɓuuɓri gonduɗo e keeceji musoje, koyɗe musoje, koyɗe guloje, koye musoje. Docteur Djiby Sow ne safra. Docteur Djiby Sow bittuɗo ha humpiti leɗɗe muɗuma on jaaɗo simmi huuɗo bonko ha naate ƴiƴam muɗuma on saaha gonduɗo e paali jaaɗi ha mbatti ngadde ɓandu muɗuma ko wayno ƴiƴam muɗum kala. Docteur Djiby Sow ene sammita ɗum ha laaɓa ha wiye ceer. Docteur Djiby Sow oɗo saaha mo gonɗen ene tawe to cuuɗi meɗen Kidira. So tawi a ari ha to juma mawɗo mo Kidira waɗɗani galle maire wuuro mo Kidira. So tawi a noddi mo jomiraɗo rokki sellinde oɗo saaha mo gonɗena o nototoma. Docteur Djiby Sow base muɗum ne tawe to Ndioum kono kadi oɗo saaha mo gonɗen o darni base makko to Dakar lamorgo leydi Sénégal leegal bitegal Kermassar. So tawi a ari ha pharmacie Ibrahima Ly walla Robinia Sirin Babakara. So tawi yiɗi hebde Docteur Djiby Sow walla base makko gonɗo Dakar to Kermassar mbatta ko 77 924 16 81. So tawi noon ko Docteur Djiby Sow jiɗɗa haaldude mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 00223 70 85 72 47. ɗum noon mbadden dando faade emo Allah rokki sellinde wittiyanke oɗo saaha mo gonɗen. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslaari sappo e nayi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasa ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to kaɓirɗe to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba baɗowo karalle mantiniɗe no feewi toon to Weltare TV to YouTube hettiyankoɓe Weltare TV to YouTube. Musidɓe tedduɓe kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal koɓe ujunere e temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayo e tato ƴeewaɓe so tawi jogaki oɗo henna mborosa tawane jogi oɗo henna mboros subaka hande o ko nogas e nayo ko ɓuuren hawnade e nder ɓen nogas e nayo ko goto tan woni tumanoɗo ene jogi oɗona ñawa hen jeegomo guitti on ñawa ko toon to Bawol Diwaje mballa mbiyen tan a caggal leydi Sénégal hen sappo e jeeɗiɗi noon ko raɓaɓe andaka raɓɓi ɗumena ɗum woni ko teska oɗo saaha mo gonen leydi Sénégal ɓuuri hewde ko daaɓodiral yimɓeɓe nana tan daaɓodira caggal hankadi ni nde gueɗeɗe kala guddita kene wona capanɗe jeegomo e tato neɗɗo keeɓi cellal mumen subaka hande o yimɓe joyo oɗo saaha mo gonen ma ballite fofando ene tampi no feewi neɗɗo goto wasi en fittandu mum e wiide jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli to sud sarɗi yejindu leydi Sénégal sarɗi yankoɓe lulima hande lulde mumen gam yurnitade yoga e bureau ji ha tenti bureau taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo sarɗi yanke walla gonnoɗo cukko horejo sud sarɗi yejindu leydi Sénégal woni Moustapha Cissé Lo bureau makko fusama subaka hande o oɗo saaha mo gonen lomtima ko biteɗo Abdoul Mbow gonnoɗo cukko tataɓo oɗo saaha mo gonden wonti cukko horejo sud
sarɗeji ndu leydi Sénégal kanko Abdoul Mbaw so tawi noon ko place makko ƴetti ɗum ko biteɗo Yatta Sowa maɓe ndewido yoga e bureau ji taweteɗi toon to sursarɗeji ko ay wonde kala ɗo e kikiɗe gueɗe kewɗe ma gande hena ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en kaale landa APR woni landa hoorejo leydi ndi caggal nde ɓe jaltini kayitol mabɓe hanki saktiɗin konngoli wonande kalfinaɗo kongola landa ka woni Saydou Gueye wo holliti oɗo saaha ɓe jonnani hay seeɗa wonande konngodi sarɗiyanke taw gaɗa ko biteɗo Aliou Dembourou Lella ɗi yaltini oɗo dumuna kala ɗum woni ko soccorte e nder booli Sénégal kala mo jiiɗa kala nana waɗa natte mum ene huɓɓi jeyguene mawnini ɗum ha yettoyiɗo yettoyinoki ɗum woni hande ko radioji e jaydeli e bindi kala garti hen ɗum noon ɓe kolliti ɓe jonnan ɗum hay seeɗa ɓe mbasiyima kala tan jeeyaɗo e landa APR oɗo saaha mo gonen nde wawata andude ko haalata kamɓe kala ɓe moɓodira ɓe gona caggal hoorejo leydi Sénégal beele leydi Sénégal ene yaara yeeso ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en jaa ha toon to Tivaouane ko fadano e khalifa général mo Tijani toon to Tivaouane caggal on hanki yaltini konnguli muɗum o holliti mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam poɗɗi wadde majirde nduɗo hen lewru ɗum noon waɗata toon to Tivaouane kala jiɗɗo wadde e nder almuɓeɓe kala goto kala yo waɗɗum e galle muɗum e wiide khalifa kono kadi wa jaari no feewi doctoreɓe leydi Sénégal tuma nde ɓe dari darde fayidinde no feewi kamɓe cuusal mabɓe e karalagal mabɓe kala ngam waddude kuccam e oɗo hen mboroso diñiɗo e nder leydi Sénégal wuro wongo fellingo wadde mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam ko toon to Madina Baya ɗum noon ko caggal nde ɓe mbati ñalawma hanki o e tawtorede Cheikh Baya Mamouna Ibrahima Niassa ɗe kolliti mawlid koko waɗata oɗo salde erima laamu ngu nde wawata sembolinde nden ka e kisal kame ndiyam e kuɓam timmuɗam kono ne kadi e wallitede yoga e kaɓirɗe ngam oɗo saha ɗoftade kuule ko fate banggue hadde rabo jogorɗo wadde e nder leydi ndi ko fate banggue rabo taw koko raɓata e ɗiɗo hen mborosaji to leydi Sénégal keddoɗen ha joni ma en jaa toon to Vélingara ko debbo goto kam tigui jagga toon ne jogui kene foto wonde capsulaji 50 capsule tawɗin capsule aji kala woni hen ko cocaïne kanko noon tawa makko passeport uji ɗiɗi jogui passeport uji ɗiɗi hen passeport goto ko Guinée Conakry najo goɗɗo noon ko jibinande leydi Côte d'Ivoire ne wonde carte makko d'identité wo jagga noon ko nder leydi Sénégal nokko biteɗo jalandinga ko toon dadiɓe teeɓimo taw woɗɗani keerola Guinée Conakry oɗo sa omo tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to Vélingara to Kaolack suka gorko goto keɓɗo baccalauréat mum kam tigui wanno écouteur e téléphone muɗum ndeke écouteur on e masanno caggal noon nde maasi noppi makko ne wonani tigui haaje ha cango woto ha hoddiɓe makko yimɓe galle mabɓe kala kuli ko ɗon e ɗon o faɗɗi wo ƴetta wo nawa to hôpital ɗum wanno koye legal bustan oɗo saaha noon o nawa to hôpital ɗon e ɗon o watta ha wallita fofde ha o ferti guite ɗum ɓe mbiɓe tan nde mbawata rentade kala ka ene wiye écouteur walla ni chargeur so yeehi ha watti masde ma en jaaha toon to Madina Gounass radio Dakar FM yewtere nde ɓe juɓɓinta kala subaka wiyetede kaccitari sunna duuɓi ɗiɗi ko fate banggue manditare ma artan en hen musidɗo meɗen Amadou Sambalo toon to Madina Gounass. ballal radio men Dakar FM e gardugol Alaji Abou Ndiaye ɓe juɓɓini heblo mawgo ɗo e nde wurmeteɗo Madina Gounass ngam ɓeydande ɓe liggotoɓe saltirɓe Dakar FM humpito no yewtere ɗowirte gila e jayndiyankagal e ko nandi hen amme Amadou Ly. heblo ngo de ummini ɗum ko saktirde nde mataw rewi koye manditari duuɓi ɗiɗi yewtere witende kaccitari sunna battinde e nder renndo ngo gardiɗo radio ngo hono Abou Ndiaye ko kañum yuɓɓinte nden yewtere ƴetti on ɗon fartange wi yo waɗ ɗum
manditare nde yo waɗa ɗum heblo noddi en noon garɗen ɗo wossodirde mabɓe miijoji tan ko fati e yo lowti banggue radio no huforde no jogorte to banggue jewte jubbingol mum to banggue kabaruji jubbingol mum e foof no wayno ko ɗum woni sababu garagal men ɗo Allah walli en fuɗɗi ko alet hanki kesata ko talata so weeli Allah ɗo e nde noon ma en et ƴewde kala ko ganduɗa ko ina hatujina ina sohla joni joni e ɓuri wawde moƴƴinde gonko men e darde men e Dakar FM ha kala ko sohlaɗo wawa yettade ɗum ɗon ma en eta hebnude ɗum bandiraɓe so weeli Allah e wossodirde mabɓe expérience golle moni men foof no andiri no wawiri no waɗirta eta ɗon wossodirde ɗin ɗon miijoji e ƴewde beela ina wayno jaɓɓal kesal kadi ina ummo to banggue radio ngo e kala radio ji ɗi ganduɗa ɗi ko tawtoraɗe. Ceerno Jalaluddin Ba en artan e fayida heblo ngo ha e computer sikki ala hande ko ñalawma computer hande computer wonti hunde ganduɗa elle natti hertanade goto hande yimɓe foof ko computer non ɗiɓɓe goto foof hande ne yetti eno elle ne wawi humpitande hoore mum ko sohli ɗum waɗi noon sikkata ko en toɗɗi goto foof kala neɗɗo yo andu computer saabu ɗemgal ne yawi ko ɓilata neɗɗo ha sene ɓiltuma ne yawi ko ɓilata joomum kam kadi mbi konngol sorofi optata ko ndekene yimɓe no fewi e neɗɗo he o anda ko abbiri e computer beele o anda holno o rento kadi wawa hebde laabi ɗo yettinirta ko yiɗi humpidde ko saabu sa woni computer o a heɓani ande laabi ɗi tigui no wañiɗa humpidde hunde donc hay tinde fandal man hani kaldataɓe ga donc hay famde jiɗɗa haalde ko saka mbawi heɗade hunde sohlani no fewi no fewi no fewi gandita en sohli en mbaɗino heble wagodani kanko ceerno Hamidi omo jeeyano e arno heblude ɓe on saaha wona kama goto arnone kay on saaha en mbaɗino heble ngo ha wayen timmini ko adi joni ko elle ko adi ko kesum pul elle ko yimmeɗa heblude mum Allah ko ɗum wayi himmude en ɗum wayi wadde fayida en ɗum wayi toɗɗade gandal e karallagal wona sara yennam aadi ko musidɗo moon Amadou Samblo Madina Gounass pewde e weltare ɓiɓe fulɓe andu uddinema ya hatun to commune Gamaje taw yen toon Amadou Demba Diallo caɗele tawti toon oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue ndema maaro caggal nde ilam ari onne kadi yante tuɓoli garɗe ɗeɗo hen balɗe dañi tigui yolayru mum ndu wonde toon ko fati e banggue guese maaro demeteɗe toon ma en tawa toon musidɗo men Amadou Demba Diallo jaam ñalle maɗa aɗa jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ñalle jaam Sar Abdoulaye Sall eyyi oɗo saaha mo gonɗen amin jiiɗi andude ko kewi toon hol caɗele ɓurɗe mantinat toon ko fate banggue yolayru aɗum toon taw koye guese maaro ɗe ko noon tigui Sar Abdoulaye Sall oɗo saaha joni ɗo e commune de Gamaji ko maaro ɗen tan presque ndemunoɗɗol ma won 14 hectares musidɗo meɗen Ali Oumar Dia o darimo hen ha no fewi kadi ko fate affaire SAED SAED waɗi feere ha SAED ñamli gueseɗe ko fate affaire maaro ko fate affaire fate affaire engrais fof guese ɗe ɗo ɗe jittan ha ɗe moƴƴi ɗo hawre ilam daara ndi ilam ɗam hikka ɗam ardi ɗoɗe ɗam wiye nder guese Sarat diwan beeli kala ɗo beeli gonno to kala caldi yanti kadi e tooɓa alciɗi ngo toɓi ha heewi maaro ko oɗo saaha joni leeli koye nder ndiyam wadde noon oɗo saaha joni remoɓe ko balle ɓe jiroto oɗo saaha joni saabu ɗum ɗo ko ɗum boniri ni ko tampere mawde wonanta remoɓe sarabnaɗa a jarama ceerno Demba oɗo ceerno Amadou Demba oɗo saaha mo gonɗen maaro ko fuɗɗima bonde walla ala mbiyata ɓe jogui peeje walla laamu ngu ari toon gam walludeɓe ndiyam ɗum yaltiri walla ala oɗo saaha kam ndiyam ɗam naati guese ɗe te togo ngo totti maaro ko linima e ndiyam ɗam ko balle kay oɗo saaha joni ɓe keeɓi laamu ngu ari toon walla suwa taw walla won balle ɗe ɓe keeɓi gam yaltini ndiyam ɗam walla ala ala oɗo saaha kay taw hay goto tawa kam ɗin kam oɗo saaha joni kam ko remoɓe tan kutte defu mumen tan ala ko mbawi hen nini kay sifti noon tan musidɓe tedduɓe tugganma guila tan altina jawtuɗo o ha talata to ɓooli koko garti e nder leydi Sénégal kala ko ɗum jeeyi sababu remoɓe e nder commune walla mbiyen e nder commune mo Gamaje oɗo saaha diƴƴi koko kewi toon kono ne kadi ha toon to wuuro men Thielewe ko taari ɗum kala en jii yoga e galleji nannuɗi ndiyam e nder nokkuji kala sen gewi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie no wowi wadde e kala kikiɗe so hujjide ɓesguji leydi Mauritanie andinaɓe oɗo hen borosɗo yarata holliti 11 yiyama tawane jogui oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus yimɓe nayo keeɓi cellal men sifti noon hecci hanki ko nayo tawno ne jogui mboroso yimɓe yonɓe keeɓi cellal men hanki noon ko 11 kono ko yimɓe nayo keeɓi hen cellal mumen ko ɗum jeeyi sababu jayde Sahara Média arti no fewi ko fate banggue kippo mo leydi Mauritanie jogornoɓe kippodirde
e kippo mo gendi leydi Sénégal taw ko macce cehila gala ɗum noon dirtinama haytinama jeeyi sababu noon ko caggal tawede won e fettiyankoɓe ɓe leydi Mauritanie tawani jogui oɗo hen ñaw biteɗo mborona mo coronavirus mboros hay so tawi woni kam ɗum tampinani ɓe no fewi jaydele kalam ɓe garti e debbo gadiɗo wonde pilote avion commanda taw kadi ganduɗa ko Mauritanie najo biyeteɗo Ilham Jeydan Mehmed jaraw e duuɓi capanɗe tati joguiɗo ɓiɗɗo desaɗo joguiɗo ɓiɗɗo taw kadi ganduɗa ko debbo desaɗo taw ganduɗa jangde mum ko toon to Canada ɓe kolliti horejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh El Ghazouani tuma nde yahanno toon to Guinée Bissau taw kadi ko tawtoro yeyde manditare leydi Guinée ko kanko tigui debbo wonno pilote avion ñande hen ɗum noon Mauritanie najo debbo gadiɗo dognude avion ha tenti taw koye avion présidentiel mo leydi Mauritanie ko kankoɗo hen debbo biteɗo Ilham eɗe mbiya tan jangde ne moƴƴani moni kala Sahara Média ɓe garti ko fate banggue ballal payodingal iwngal e Émirats taw ganduɗa ko Émirats Arabes Unis taw ko fedde ɓe dokkiri kene wona capanɗe 4 logement taw kadi ganduɗa ne waɗi toon jumaji kame école aji e nokkuji pewnaɗi kala ɗum noon koye wuuro wiyetego Dali Kumba noon ne tawe e nokku biteɗo Kumbi Saleh ko toon tigui ɗum tawette tawtorama noon ambassadeur mo leydi Émirats Arabes Unis kono kadi projet o ummini ɗum ko Cheikh Sams Ben Mahmana Nahya kon tigui ummini oɗon projet oɗo sanana ɗin galleji rokka ɗum ko yimɓe ɓe jiyata taw kadi ganduɗa ko wumɓe ɓen hen ɓe nanata beele kadi oɗo saaha mbawa tigui yeynade lappi pine ɓamtari mumen Sahara Média ɓe kolliti wonande agence ko fate banggue binditagol ɓamtare ɓiɓɓe leydi Mauritanie ene wonde syndicat ji mabɓe ɓe kolliti oɗo saaha mette mabɓe no fewi e rima laamu ngu nde wawata tigui ɓeydandeɓe gurdam mabɓe moƴƴam so tawi kay ɓe joɗima ɓe jaɓani yaltude leydi ndi ɓe joɗima ɓe golla ɗon ko yidde ɓe hebde gurdam moƴƴama kono ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidima ɓe tawi tan ɗoɓe gollato ɗo gurdam mabɓe guila tan e duuɓi jawtuɗi ha yettiɗo ɓe jarata ɗo ala ko ɓeydi hen haydara so wona ko usti hen nde tawno neɗɗo e kala saaha ɓeydoto saabu joom suduma jibinat dépense uji ma ɓeydoto ɗum noon so tawi jebdima koto wonno tan woni so ɓooyi an hoore maɗa ko gollata koye hoore mum nattat hay nunɗude hen jayde tawari ɓe kolliti wonande médecin goto giwnoɗo to Ayyuna ari ha nattude butel mite ne jolni noon hoɓɓe tato ɓe ngala kayitaji ko ɗon tigui teɓa nanga kanko médecin noon ɗo samo tawe e juuɗe dadiɓe kamɓe ɓen tato nangaɓe nawama tan to hooso sirtinde on e leydi Mauritanie so tawi tan a nangama aɗa ɗannina hoɓɓe ɓe ngala kayitaji so tawi a nangama ko satti ko fayte dow ma ɓenne kadi wujjittoɓe so tawi nangama tan gueɗe cattuɗe koko fawete e dow mumen to leydi Mauritanie kedora joni ma en garte jayde Al Akhbar ɓe kolliti wonande lafaji mbulaji taw ganduɗa ko 8e unité de la gendarmerie yanoɓe toon to RCA woni Centrafrique ɓe garti ñalawma hanki o to leydi Mauritanie koɓe temedere e capanɗe nayo élément hen jeenay ko officier ji hen nogas en jeetato ko si officier en hen temedere e tatto ko gendarme ɓe jaɓɓima maɓe toon noon ko ala ɗo kuɓal jagorɗo kalfinaɗo koni yankagala Al Akhbar Traza taw ganduɗa ko wuuro wiyetego Chine tawe nder commune mo Tekane ɓe kolliti e biteɗo Mohamed Taher ɓe kolliti wonande barrage moɓe joguino e Achi wuuro mabɓe ngo barrage noon fusi ɗeɗo hen balɗe caggal nde toɓoli gaari toon maayo ngo ƴeri kono ɗo sa ko caɗele mawɗe goni toon ɗen caɗele noon wuuro mabɓe nanni ndiyam ɓe berti juuɗe faade laamu ngu nde wawata fabade ɓe sen jiwi to leydi Mali to leydi Mauritanie paren ko to leydi Mali to leydi Mali ko jango musgo waɗi toon konin koɓe leydi Mali janguji ɗiɗi hen jangu woti waɗi ko ñande altine nde ñande 13 jangu wongu ngu waɗi ko ñalawma hanki o kene wona capanɗe tato neɗɗo mbasi pittali mumen to hakkude leydi to ko ɓuuren teskayde noon ko 12 ko ninke malinajo mo fama kam tigui wasi fitan to kerola hakkude leydi Mali kam e Burkina Faso nokko biteɗo Sokora
e waɗɗani bankasa taw kadi ganduɗa koye pittol gongol ngol ko pont paru tone kadi ko ɗon tigui pittol joƴƴina caggal nde werla goto rewi ɗon panoɗo luuma onne wehla dañi koninkoɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen 14 neɗɗo mbasi pittali men hen ɗiɗo ko koninkoɓe kono noon ɓen waɗɓe nguɗon jangu toon to Sukora hen jeenayo jeeyaɓe eɓen joguitiɓe armeji wannoɓe nguɗon jangu mbasi hen pittali mumen kono haɗo saha mo gonen andaka taw won majjuɓe ɓen cuwa taw yiitede ko way wonde kalma en garta hen so en keeɓi ko ɓuuri hen labde Bamako tina toon ko wartare oɗo saha mo gonen 3e pont mo Bamako e nder wuuro ngo ko gorko goto kam tigui warti way worɓe ɗiɗo mbarti toon kono hen goto wiyete ko Yagouba Coulibaly ko comptable o liggotono koye entreprise goto caggal nde o jippi golle makko huɓɓe oto makko wari ha oɗon pont ko ɗon tigui o dari e wiide yimɓe yiiɓe omo dari o hocci téléphone makko o noddi kono kadi ko joom suudu makko haali wonde ko on tigui o noddi caggal mum o ɓoori o weddi hoore makko e ngoɗon maayo ngo Bamako caggal mum noon nde ɓen hettuɓe e yiilade yimɓe gaari jiili ha tampi aɗo ɗo gonɗen ɓandu makko suwa taw yiitede goɗɗo noon ko duuɓi 50 yarat kañumne koye oɗon pont weddi ɓandu mum ɗum noon ko ñalawma heccanke o nder balɗe ɗiɗi jeere mbiyen tan jeere tawetede to Kalabankoro Kalabankoro ɗo saha mo gonden yeeyoɓe toon e sodoɓe kala ñallata ko ufnade woni hen ñallata ko suumade woni hen kadi guddi palsuji mumen mbaɗoyi taabi mumen banggueji goɗɗi holko jeeyi sababu ko kurjuraji e mbalisaji luuɓɗi no feewi beddaji ɗon ɗi ɓoftaka yaha kadi ha watta hinje hen gueɗe ɗe jooɗani no feewi jafuɗon e haalande nde ko noon jayde nde windiri jayde Mali acti oɗo saha noon hewɓe ne ɗojja hewɓe kadi kolliti ko caɗele mawɗe no feewi ɓe gullitima haaɓe tampi ala ko gasi haydara to Guinée Conakry caggal fitinaji bannoɗi toon to kanka ɗum noon ko gila tan ñande aleta ha fenma altina hecci hanki o winditama hanki ɗin fitinaji kene wona 34 neɗɗo woni gañiɓe hen gañanɗe musde no feewi kene wona 55 bitik woni ko heela hen kene wona otoji 5 duppama motoje 4 duppama hen galleji 10 kelama hen kene wona 18 million taw koye koppareje franc guinéen ɗum tigui woni ko wujja kono ha oɗo saaha mo gonen hay neɗɗo goto jaggaka hen tene kadi leskoji mbaɗaka hen ñande 10 nduɗo hen lewru Alpha Condé fawi tufere mum adide ɗum noon ko yiddemo ngarɗitinde bo wallaɗi diwoje ngal gaspiya kene fota wonde 150 million koppareje euro ngam yidde wattude ɗum bo wallaɗi diwoje jadungal e jamanu e ndeha windere nde kala tinama to Côte d'Ivoire jillu ñande altina heccanki sunde woni hari kona bije toon to leydi Ghana kono noon hay goto andani e jayde leydi Côte d'Ivoire no kaldi andaka holko waɗoyno toon wayano koto roi de Ashanti autrefois kono wayano firti noon nde wonduno e Alassane Dramane Ouattara o yehino toon o watton balɗe jonde no feewi kono ngol lawol o wujjitima o yeehi toon o arti kono hewɓe gandani holko nawimo toon e holko artiri toon ko wona ɗum ko Alassane Dramane Ouattara hoore jewol leydi ndi bismima kikiɗe hande o batu keñoraɗo toon to hôtel Côte d'Ivoire mo Cocody 40 e joyo jagorɗo makko kame 50 jeeyaɓe e landa makko kamɓe kala nde mbawata badde toon batu keñorago to Burkina Faso union dognoɗe otoji kame syndicat ji mumen kolliti ñalawma hande o natani hofgo juuɗe hay werla goto mawɗo dogata e nder leydi ndi ɗum noon kene fota wonde waktuji 96 waktu hay goto maɓe dogata jeeyi sababu o noon ɓe kolliti so tawi ɓe carsi marchandise uji kame gueɗe kala koɓe yoɓoɓe tene kadi toɓe jettima ɗo payɗo kadi koɓe yoɓoɓe ko wona ɗum ko noon jagorɗo kalfinade yagara hollitino ma dar hen kono ala ko gasi kamɓene ɓe kolliti ɓe natani ñalawma hande hofgo juuɗe so ala ko gasi koɓe ɓeydoɓe to Gabo sifti noon 25 lewru septembre wulino diaw wonande ɓen julnoɓe cuuɗi Issa Yankoɓe wiɓe tampi joɗade galleji mumen yiiɗi ko yo cuuɗi Issa Yankoɓe guddite ɓe jokka julde e cuuɗi mabɓe laamu ngu noon salima ha hande kuulal hirtolel ene hedde nder leydi Gabo ko fati banggue jumaji kam ene wonde église uji kala ha hande koko uddi ɓe kolliti kamɓe ɓen julnoɓe cuuɗi Issa Yankoɓe nder leydi Gabo ñande 25 lewru octobre ndu gonɗen koɓe udditoɓe weeli laamu welani ɗuma kono noon jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal leydi ndi kañumne gattima hono no gattornogol to lawol
ɗum noon piile kewɗe koko jogori ɓennude holko saabi wiide maɓe guddita sifti noon ine Isa yankoɓe taweteɓe Gabon hewɓe hen guuri koye cuuɗi Isa yankoɓe mumen koma juuloɓe ngara nde dokkaɓe koɓe coodi mburu ɓe kolliti ɗiɗo lebbi kala koɓe jooɗi galleji mabɓe hay koɓe jooɓi courant e ndiyam ɓe ngala to Cameroun armée leydi ndi holliti yoɓima fittandu général e général ayeke noon ko général mo ganduɗa taweteɗo e nder Anglofona ɗum noon on tigui jottori toon ko biftade e dahde yimɓe biftade ha tente sukaɓe rewɓe ɓe kolliti koye ballala mbira woni armée air leydi ndi caggal nde ɓe ndiwni o maɓe dañi tigui bombude wuuro on ɗon ɗo yaltanno galle mum nokku biteɗo Méronèse ko ɗon tigui ɓe jooɓi fittanma ko waɗɗani nokku biteɗo Wabena ɓe kolliti ɓe jooɓima fittano neɗɗo moɓe ɓurno yiilade e nder falde Anglofona se en jeehi toon to fedde gotago windere woni jonde loni fodde haqqe innamade taw ko catala human right watch ɓe jooɗima hanki gam toɗɗade leyɗele fodde haqqe innamade leydi Arabie Saoudite jaɓanaka hay seeɗa caggal nde roi Mohammed Ben Salman neli neɗɗo mum nde wawata toɗɗede toon to jooɗorde loni ko fata banggue haqqe innamade kono jaɓanaka ene gasa oɗo saaha mo gonɗen taw fedde gotago windere darniɓe haqqe innamade jejjitani wargo Jamel Khashoggi taw kadi ganduɗa ko baranoɗo jaydiyanke saudinajo baranoɗo toon to Turquie ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen Arabie Saoudite jaɓanaka musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen woni komin tonganno on kabruji men garanɗen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jama ñalawma janggo so jomiraɗo hoddiri ko musidɗo meɗen Haali Abouba